neɗɗo waawi waddema haanaani jarandema bonnude ngurdam mum ila yawmiddin sabu Allah wi ko yo en cuurondir ɗum nelaaɗo wasii en e kala neɗɗo mo suurata bandu aduna o hade gasde walla hada maayde a suurtoto ko ma cuura bande cuuroɗa bande suurma cuura ɗum nde cuurondiron fuɗɗorade inde Allah julde ɓurnaɗo windere yettude ceerno Sanama Tijane yettude jinnaɓe meɗen seereɓe men yettude ceerno men ceerno Amadou Tijane toronade ɗum gueno nde Allah rokkat ɗum juutde balɗe e moƴƴude battane kadi Allah woppamo ɗo e gueeje meɗen omo duwo gueno ene jaabo enen kala eɗen daɗa hen en calmini wuro ngo kala debbo e gorko suka e mawɗo ha tenki seereɓe ɓe woni Madina Gounass ko moƴƴugo ko wuro malago Abou Dia heewiɗe welgo ndiyam moƴƴe ngari jogoɓe kono kadi ko ɓuural diine ɓuural islam sunna rasul ene tawe ɗo wiyete ko weltare tigui sanne barogal ngendi walla barogal ngendi en calmini aussi dennagal tawteɓe e nder Daakaa-Media gila ɗo télé to ha to radio to ala mo gaccuɗen kono puɗɗorɗen noon ko mawɗo tedduɗo o moƴƴo o ngendiyanke o woni Abdoulaye Wolle Ndiaye en calminimo no feewi kattude en ñaagimo Allah moƴƴere en jetti calminal fo en pawe on ganduɗa kañum woni Abou Ndiaye woni alhaji Abou Ndiaye e tigui min calmitimama Abdou Salaam Ba ko hande woni fuɗɗode gon heblo wattego ɗo e hawrama a hawri e fuɗɗode nde ko adi foof holno jiiruɗa ɗum hol fayidaji ɗi teskiɗa hen e kono kadi so tawi en mbi jaydiyankagal eɗen gandi namdi ko lawol kala noon ko namdi lawol andede ene moƴƴi daña hen ceerno mo ina holluma no aɗa andira ɗum hande a yi no fuɗɗori ni holko mbawɗa jangguitade oɗo ñalawma immade seereɓe jangguinoɓe ha e jangguinteɓe weltare tan weltare nde adi foof min ko weltaram ɓuuri yarude ko wuro jaɓɓimo ngo gueɗel ɗimmel ngel neɗɗo nodduɗo o eɗo araɗo sabu wuro ngo e neɗɗo o hayso tawi ko gootu ina jogui no mbawɗa wadde ha goto foof heeɓa hindi mum walla heeɓa halde mum wadde mbiyano wuro ngo ɗo araɗo wuro diine ɗum ko weltare nokku oɗo araɗo woni Daakaa-Media ko weltare musidɗo nodduɗo o nde tawno koye gueɗe he ko kanko ko heno mawɗumo andi woni alhaji Abou Ndiaye wondude alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ko weltare e weltare he dimɓe woni hawruɓe ɓeɗo yoga hen meeɗa gara nokku tawa ɗon sampade Diallo tawa ɗon Mokhtar Ndiaye doyen jinna tedduɗo tawa ɗon Elhaji Hamme Amadou Ly tawa ɗon Ousmane Makali tawa ɗon Abou Gaye tawa ɗon Dona Sampade Diallo tawa ɗon kadi Alhaji Abou Ndiaye e Hamme Amadou Ly ɓeɗo foof potto e nokku goto heewani so tawi dañama ɗon kadi ko weltare gueɗel keddigel ganduɗa ne weelimi janggoɓe ɓe pop ko ɓuuri heewde ko somi welama wi foof kono mi hutoro ko ɓuuri heewde ko 99 piccal foof kadi ko ɓiɓɓe mbimi en ko weltare jangguinoɓe ɓe kadi kamɓe foof ko ɓiɓɓe mbimi en kadi ko weltare eɗen ƴetta pinal gongal e gandal gongal jangguinowo en ɗum ene jangguinen ɗum e ɗemgal meɗen niniwal enen eɗen nana ɗum e ɗemgal min niniwal tawa ala yettinde walla nantinde walla faccirde walla firtude tan ko weltare heddi ko to batte sen ƴeewi aduna o wonata koye yaade janjankagal ne ɓeydo heewde sembe ne ɓeydo heewde doole ne ɓeydo kadi hulede hande a yii sen dokkiru fuɗɗorade e tu'nade ɓe ganduɗa ɓe pittali muɗumen keddima e oɗo ngari min gara baɗɗo Dakaru fuɗɗade ñande 2 lewru juin hande gonɗen koye tati so tawi mi faljani leson faljani ko 3 juin gonɗen hande hakkude 2 e 2 o waɗi ngari min gara musɗo taw koye 2023 gonɗen en jii ngari min gara on ɗon nde fuɗɗi wulde ɓe gadi tongude walla uddude ko caktirde kabaruji ɗe yimɓe kawranno enen jewta woni Facebook woni TikTok woni YouTube tawi ni ko adi ɗum wonɗi hay galleji kabrirɗi walla kabrirɗi tawi ni puddama cokama natti wadde e mete wadde holko taki ɗum c'est juste pour rokkude yeru no jayndiyankagal wayi heewde sembe hande aduna wadde so tawi sukaɓe fulɓe ɓe paami ɗum ɓe jaɓani ɗum kadi Allah rokkiɓe haqqillaji saha kala ɓe ɗaɓɓa hebloɓe gadde e nder nokkuji ɗi sukaɓe nodde kadi noto e softede goto fof kadi ara tiima e ɗereji muɗum walla deftere mum
e kuɗol mum kala ka haala jomum no wanco no winda eɗen jogii jikki kay ɓeeɗo arooɓe ɗo ma dañ ko ɓe ƴetti ɗo jannga e jam kala koye ɓe mbaɗa taw ɓe mbaɗir ɗum gandal wadde ɗum ɗon kadi ko weltaare mawde kadi ko hunde ngam kiɗigel anndude kadi Alhaji Abou Ndiaye ko guurɗo e jayndiyankagal tampuɗo heen waɗɗa heen mamdu ɓorni heen paɗe taƴƴi ɓorni heen wutteeji ceekiiɗi tampi heen ɗomɗi heen heyɗi heen so tawi woni sababu kadi noddago ngo kadi ɓami téléphone mum noddimi dañanmi ɗon kadi ko weltaare e mbiɗa anndi kadi to wiyama ko hamme ceerno hamme en ceerno Ousmane Makkeli en seeɗa ɓen ɗon kadi ngarata kadi etade heblude yimɓe tawta rewaɓen Oumar Doro Koumi woɓɓe mi famat kay ndeke so tawi mi arat ɗo mi tawɗo doyen Ibrahima Saydou Dia en e woɓɓe mi anda weltare nde e heewde fof mami heɓɗo kadi nafoore sabu momi heɓɗo bindande ɗe ngannduɗa ɗe momi wallitoro ɗum e nder ko mbaɗatmi ko yimɓe heewɓe keɓtiniri ɓe nganndirimi sabu ko so tawi wiyama ɓeyde Allah rokkima an aɗan ɓeyde gandal andu ɓeyduɗomo ɓeydani fof an kam aɗani ɓeyde sabu neɗɗo kala ko ɓeyde hoore mum ko wona gandal eɗen ngakki eyi tigi Abdou Salam Ba jarama ko adi fof hannde gonɗen koye 21e siècle mo ganduɗa ɗum fof yultodiri taw koto banggue communication nane a waɗi ɗum souligné seeɗa e jiɗɗen wiide ko hannde en yii ɗum ɗo ko TikTok ɗum ɗo ko WhatsApp ɗum ɗo ko Facebook ɗum ɗo ko Twitter fof hannde te a ɗum adda e meɗen holno yimɓe poti hannde wondirde e ɗum ɗo holno poti ɗen wurdirde hen tengto enen nouvelle génération ko taki ko états-unis darade ha yuɓɓini Facebook hayso tawi noon woni koye inde Mark Zuckerberg wiyede ko kanko yuɓɓi ina jaɓo ina faama kono eɗen nganndi kam ko kamɓe tan jeeyi Twitter ko kamɓe juɓɓini Instagram la même chose WhatsApp ko noon WhatsApp ko noon e goɗɗi chinois ɗi ngari ngaddi TikTok hannde Facebook ndi fini fof nana haɓa e TikTok holno waɗata ha heɓa ha wona ɗo wonno tawa TikTok arata ɗum ko haala ngokku woni ɗon kono paamen ɗiɗo réseaux sociaux ɗi ngilnumi hayɗimi innani ɗi kanji fof chiffre d'affaires majji c'est des milliards et des milliards de dollars koɓe mofti e ngal kamɓe taw ko chiffre d'affaires maɓɓe c'est des milliards et des milliards de dollars kono paamen kamɓe tubakoɓe ɓe gaddirno ɗum ko ha ɗum o yultidira yimɓeɓe jokkodira sabu ko adi téléphone aji ɗi ne ngara ko adi réseaux sociaux surtout Skype en surtout Viber en ko adi ene ara yimɓe men wonat men caggal leydi ɓe sono noddanno ene tampa nden noddanno koye télécentre ya ɓooyi mbattinude téléphone portable ha ɓooyi noon téléphone aji ɗi mbaɗama systéme Android watti waɗede installé des applications soit que Skype soit que Viber way noon watti hankkadi neɗɗo o gonɗo to noon dañat connexion an gonɗo ga daña connexion mbawon jokkodir guilen dañani 4G guilen jaaray 3G guila 3G arani donc yeehi ha ganduɗa en laaɓama kay réseaux sociaux ji ɗi tuuba koɓe ɗaɓɓata hen ko kalis tene keeɓe hen kalis noɓe keɓirta hen kalis an pinowo o ko adi aɗa ɗaɓɓa dépense galle ma aɗana yiiɗo ko mbaɗirɗa connecté gam kalda yimɓe ma yimɓe ma ɓe kaldataɓe mbeɗa on ko keɓata e mabɓe so wonko keɓata e mabɓe a wasani ko mbaɗɗa ko kono tawi a heɓata hen haydara gonɗa koye basal ndeke ɗaɓɓude ko wurniri galle mum eko toppitiri jangde sukaɓe muɗum fonno ɓurde wonde hunde nde neɗɗo ɓurata himmirande so tawi a yerodiri ɗum e ɗaɓɓude ko waɗe téléphone muɗum taw ko mbatta ko toon e anda ko hutorto ɗum crédit o a sodatmo sa soodi crédit o mbaylama mbattama connexion ɗum a sodat sa waylimba watti connexion aɗa jogui hunde nde gaftoɗa e wiyetede WhatsApp gara e téléphone o ƴetta espace goto e nder téléphone o gaftoɗa Facebook gaftoɗa ko wiyete TikTok hen hunde fof so ari ine jogui nokku ɗo joɗoto e nder noddirguel nguel nguel wona e teddu nguel wona e wulde kiɗɗugol maggel yawat bongol maggel kadi yawat e ngan sanga taw ɗum ɗon fof ine wondi e ñamattuma ma a nattat hankadi rokkude lazim haqqi mum a nattat rokkude wajif haqqi mum ashru yawmul juma a natta ɗum rokku haqqi mum waktu yo no gummoɗa juuɗo a natta ɗum hokku haqqi mum ɗeɗo gueɗe fof so tawi mbuwi e maɗa firtiki diine ma ana usto gueɗel kadi nguel a jimata téléphone o aɗa yejjita calminowo mo aɗa yejjita kaldowo e ma aɗa yejjita ñalal jinnaɗo ma aɗa yejjita noddago jinnaɗo ma ɗum ɗo ene bonno neɗɗagu neɗɗo gueɗel kadi nguel wonko jeyata toon wonmo jeyta ena haala tawa haalirta ka bindol aɗa jaboro ɗum konngol a anda mo jabotoɗa o ko guiɗum bamma anda mo jaboɗa o ko guiɗum nene ma e anda kadi mo jaboɗɗa ni compte mo jabodirta o beele woni derriére o ko biyeteɗi président de la république beele compte o jeeyi ɗum ko un commandant walla un commissaire walla jeeyi ɗum ko un lieutenant a anda jeyɗa l' essentiel ko aɗen jabidire tawa kadi en cuwa arde e ɓe ganduɗa hannde kamɓe ɓe mbayi kono jaalal en ɓe mbaɗatake vidéo sa kala mbaɗowo vidéo il est en danger to woni ɗo moƴƴani saabu e nder vidéo o firti ka holliri hoore ma ko ni mbami so yaha ɓooyi andet ɗo koɗɗa so yaha ɓooyi andet holi an e ngan sanga wadde firti ɓe kalata ɓe ko welani ɗumen kala ɗo jaaɗa ala no Allah waɗata
ma woɗɗo kawruɗa e maɓɓe wasatano mboɗɗa e maɓɓe te ɗum nafatan wadde firti ko mbatta ko aɗani gaño e hoore ma paamen réseaux sociaux caɗele ɗe addi ɗe e aduna o hay so tawi woni yiiɓe won nafoore nde addi enen mbiten ɓuri addude meɗen ko caɗele sabu enen en ngala ko ɓuri needi men e diide men e pinal men sa ƴeewi pinal men ko heewi enen bona réseaux onon fof oɗon nganndi no sukaaɓe men rewɓe mbayi soltude hannde ni eno sukaaɓe men worɓe mbayi soltude hannde ni enoɓe mbayi suusde deede yorde giti ni konnguɗi nefniɗi ɗi ɓe kuutorto e ndeer vidéo ji gonɗi e tiktok ɗi oɗon nganndi ɗum ɗo alaano e cuuɗi men hanki oɗon nganndi ɗum ɗo seeren ɓe nehirani ni enen fof eɗen nganndi jinnaaɓe men rewɓe e worɓe nehirani men ɗiɗo jikkuɗi kono ƴeew travers les réseaux sociaux a yorat giti a bonat needi a suusat reedu a soltat a wonat neɗɗo mo ngannduɗaa o konngol fof aɗa waawi ɗum haalde yaani a joodata ɓoy cikkata ko ɓe kaaldata ɓe ma taw wonaa yimɓe yaani cikkaaɓe kaaldata ɓe ma taw wonaa yimɓe fotɓe nehtoneede taw ni e ngaan sanga aɗani waɗa déborde aɗani bonnu ko ngannduɗaa ko aan hoore ma e annda ɗum ko heen hunde geɗel kiɗi ngel yen nganndu ko weddande nde neɗɗo weddoto taw annda ɗo haaɗata ɗum so tawi mi wii annda ɗo haaɗata so tawi a ƴetti une vidéo a ɗum posté e nder réseaux sociaux soit ko page ma Facebook walla compte ma TikTok walla mbaɗɗa ɗum posté ko Instagram mbawɗa ɗum wadde posté fof a wawa andu yiyoɓe ɗum ɓe hay sa andi pourcentage de vie o aɗa wawi ɗum andu c'est vrai aɗa wawi wiide mi dañi 3000 vues 4000 vues 5000 vues mais les 3000 vues là est ce que aɗa wawi wadde aɗa wawi qimade les 4000 vues ɗi dañƴa ɗi ujunnaji nayyi neɗɗo yiɓe ɗum ɓe beela kamɓe fof koɓe moƴƴuɓe beela kamɓe fof koɓe bonɓe kamɓe fof beela ko Sénégal ɓe goni beela kamɓe fof koɓe États-Unis ɓe goni walla kamɓe fof ko Amérique goni hay so tawi ina waɗi ɗo natata jaltina ɗum minen emin gandi kono temedere e neɗɗo walla capan jeeri neɗɗo ganda koɗo natata ha ganda rewintoɓe maɓe holtoon ɓe goni e leyɗele kamɓe koɓe goni janggoɓe maɓe holno poti kono bonoɓe e maɓe holno poti so tawi a wawa ɗum qimade wadde andu ko kalata ko so tawi ina waɗi konngudi ɗi moƴƴani ina gasa taw wonɓe gonɗa e bonnu ƴeewi hande sukaɓe jibinaɓe jiiɗi nandu tan koye ceerno Mamadou Tidiane Ba Madina Gounass yo Allah junnanen balɗe mum wonɓe ganduɗa kamɓe hande ñembata tan koye needi mumen foof koye defte ɗe Ahmadou Bamba winduno wonɓe ganduɗa neha koye defte ɗe ganduɗa ɗe El Hadji Malick winduno won ganduɗa neha koye defte ganduɗa Cheikh Oumar Fouti winduno kono wonɓe ganduɗa nehata koye muɗumen koye Wally Seck won neho hoore muɗum e Phil Collins won ñembowo mo ganduɗa Chris Brown walla James Brown walla won neho hoore muɗum e Rihanna walla Beyoncé holno ɓe nehirta koye maɓɓe e ɓeen sabu ɓe nanat ɓeen ɓe jiyat ɓeen e ngan sanga mo jiyata mo nanata o aɗa wawi jaribede e no wayi sa jaribabo no wayi ne wawi jiiɗa waade no wayi te sa wayi no wayi nafatama sabu goo ala e pinal ma ɗiɗi diine ma jaɓani tati gonko gonɗa ngo yaadani hen wadde paamen e mbeɗa jaggi réseaux sociaux hande kutortoɗo ɗum o adi foof o foti wonde ko neɗɗo keblaɗo ɗiɗo hebloji mbaɗaɗi garo hen ina foti wawde hutorade réseaux sociaux sabu andat ko wiyete ko keerol sen gari e guese men hanki waɗat keerol galleji men waɗat keerol a andat an ko ɗo galle ma fuɗɗi kono ko ɗo galle ma haaɗi ɗo guesa ma fuɗɗi ɗo lowre nde fuɗɗi kono ɗo lowre nde haaɗi a andat ko wiyete les limites woni min somi fuɗɗi ɗo konngol ɗo ngol foti tellade ko pilmanmi ko ɗum ɓeɗa foti ɗum film kono ɗum ɓe fotani ɗum film ɗum mbiɗa foti ɗum yaltinde kono ɗum mi fotani ɗum yaltinde neɗɗo lappaɗo kural e dande ngal yuli ɗiɗam nan no yaltire kine hoore nde fusi pinma ɗum jaltina imagine toi sa nawi ɗum Facebook automatiquement ɓe maskat image par ce que mbima ɗum ɗo ɗoftaki nomin jiɗiri mais ko adi Facebook wanma rectifié mais nene ma waɗima rectifié bamma waɗima ɗum ceerno ma jangguinɗoma waɗima ɗum a sali wadde paamen kutorto ɗum o foti wonde ko keblaɗo foti wonde ko panɗo ko heblako foti wonde ko neɗɗo mo ganduɗa o no mbirten mi faccita ha laaɓa tan neɗɗo kellifaɗo foti wonde ko neɗɗo mo ganduɗa o kala ko omo waɗa omo miijoɓe ɗine waɗa kono ko mbaɗanmi ko no wawi jibinandemi caɗele woni toujours parfois les réseaux sociaux ina jibini wiyete ko effet secondaire woni mbaɗa hunde ha gayna caggal ɗum jibinanma ni sabu ko mbaɗɗa ko e andano sa waɗi ni beela ma jibinanmo ni no mbaɗirtani vidéo goto cara e réseaux sociaux mbatta goɗɗo cara gara Madina Gounass ko calminɗa fof wima Jaalal Leñol ko calminɗa fof wima hoto laafma mboɗewo ka c'est à dire ɓe jiyima wadde ko noon mbaɗirta vidéo bon to yimɓe jiima kotoma ɓe kutortoma ka sabu e ko mbaɗɗa ko gooɓe jii ɗiɗi ɓe nani te ko mbaɗɗa ko moƴƴani ko kalɗa ko yoɗani ko kollirɗa ko yaadani e renno ngo walla pinal ngal wadde kutortoɗo ɗum ina foti wattorde ɗeɗo gueɗe fof so tawi o wawa wattorde heblo makko pinal makko gandal hay soko seeɗa neɗɗago makko kelli fuyu makko e needi makko o wawa ɗum wattorde ko waɗata ko jarani ko omo naati hen sabu so naati hen goo o bonat hen ɗiɗi o bonnat hen aɗa o dumum ne waɗɗo vidéo mbimi kala neɗɗo pilmuɗo hoore mum acci nder téléphone mum yo andu kam
ma vidéo o yaltu nde kalmi ɗum heewɓe mbi o haalani gon peut être ine gastami haalani gon kono kala neɗɗo kaalowo konngol o anndi yihen ko fewnude rendo makko hayso ngol wona gon kankam o heɓen baraji hade kaalirɗa ɗum ko rentinde o liyen neɗɗo o no yuynito mbere ko haali ko no woodi yo ƴeew ko haali ko so tawi aɗa waɗi ɗum gitta sabu mbimi ko kala jogiiɗe vidéo mbo ɓoorti kañum e hoore mum walla ɗo goɗɗo ɓoorti yo wat supprimer sino vidéo ma woɗɗindi mais je voulais jinnomi juste ko kala jogiiɗe vidéo debbo ɓoortiɗo walla gorko ɓoortiɗo ya itte téléphone ma sabu fotani toon won musidɗo gooto meeɗi wiide ine waɗi ɓe memata téléphone aji muɗumen tan mema téléphone tan jomum hulat sabu wonko woni nder ko jomum yiɗa yayi gueɗel keddigel ngel téléphone gona e groupe whatsapp vidéo ɓoccito e téléphone mawɗo neɗɗo mawɗo vidéo ɓoccito naata e groupe o yimɓe mbi jaafemo ko o juumɗo ala o juumani nde vidéo teɓɓitiɗe o juumi ko nde vidéo naata téléphone waccito o juumi ko sababu mbo sababini ha vidéo ere soit kanko naati dans les sites pornographie o hafti soit ko neɗɗo neldimo ngam yo weltoro o jaɓi téléphone vidéo won ɗon ɗon jumre nde fuɗɗi d' abord sen garti ɗum no Barguel wini aɗa andi aduna woni koye yaaɗi ndimagu no usto diine ne ɓeyɗo dañde caɗele hayso tawi diine o kam wonat ɗo ala ko mbawɗen kono ndimagu woni koye usto te diine noon so wondani ndimagu on diine moƴƴani ndimagu woni e ustade ha rewɓe men batti ɓolade e beddaji eɓe ndewa te ɓe ngala hen gacce ɗum ɗon firti ko so tawi en ƴeewi ha nder en tawat ko woni ko e maɓɓe eɗen jiya taw yoɗani men ko woni ko won e worɓe eɗen jiya yoɗani men avec les réseaux sociaux ɓe mbi ko min malama min dañi ay iblis ceerno goto wi iblis ina jogui sahaji o waɗat ɗum ko fuutotoro walla e nder fuuta ina jogui sahaji o yiɗat yaade Dakar kono ɓe o wi kala de iblis faani Dakar so ari ha jamñaji wertat nofru muɗum dekka wona e heeɗaji o wi e ngan sanga heewi hawru koye concert Youssou Ndour o Youssou Ndour wi est ce que vous êtes toujours là public o wi woy o wi ɗon deeƴi fan mi rutto fuuto kamɓe tiiɗi koye o yiɗi wiide ko toon kam boni hankkadi o ala komo golloto iblis ala haaju e bar ala haaju e boîte ala haaju e dancing ala haaju e concert ala haaju e geɗe ɗen hen ɗe ganduɗa geɗe hay yaatu duniya kono noon iblis ɓuuri jogade haaju koye jumaji jabaji e nder yimɓe moƴƴuɓe saabu ko ɓen woni ɓe o waddata jinmi tan chantage uji ɗi hande ɗum jarat ɗo neɗɗo waɗa chantage joom galle mum waɗa tan chantage ƴamɗo ɗum waɗa tan chantage joom suudu mum waɗa chantage kadi debbo mo ƴami taw ala ko addi ɗum so wona eɗen jiɗodirno en luurdi enen gonduno en ceeri caɗele ngari hakkude meɗen dewgal iwi mais dewle men nde ɓangi iwi wona hannde dewle giwi gila hanki ceerle mbaɗi gila hanki hakkude yimɓe boni gila hanki dewle moƴƴi gila hanki ɓingu moƴƴago waɗi gila hanki jibinaɓe yimɓe moƴƴuɓe jibinama gila hanki ina waɗatno ko waɗata ko hannde ne waɗatno heddi so waɗi hannde neɗɗo o daro ƴette réseau o watta ɗum arma ndeke barogel ɗon poɗɗen janngude hen ko gueɗel gotel hade neɗɗo parfois yogay sahaji o watata kono doñoni kala mbaadi omo wawi jogade hani tan ka an gonduɗo e neɗɗo o hay soko yumma woto hoolo ɗum à 100% tan mi tongo konngol ngol nene ma e bamma woto hooloɓe à 100% saabu saaha dañat ko nene ma tindinma nde tindinatma ɗum ƴewani ko moƴƴi ko boni tindinma ɗum ko saabu yidde mum e ma te yidde ɓurtuni ina taka neɗɗo tottude neɗɗo feere ne moƴƴani way kono gandu ɓurtungu aɗa aña neɗɗo ha pewnana ɗum cikka ka bonnan donc so tawi noon neɗɗo wiyama yo ustu hoolare hakkude mum bomi jinnaɓe mum wadde en kaalani debbo mo ndesɗa en mbiyani wota hoolo debbo mbo ƴamɗa o en mbiyani wota hoolo ɗum de en mbiyani kadi debbo woto hoolo gorko desɗa ɗum kono mbiɗen ko kooliɗa ko neɗɗo foof moftu hen moftan hen hoorema woni ɓolade ha laaɓa waɗɗaki neɗɗo moƴƴani e neɗɗo hani ɓolade ko ɗiɗo ha tato jibinaɗo o arat ko ɓoli yani refi heɓtoma namdo ko ma ɓoloɗade docteur o safruma so ɗum ala sa mayika ma ɓoleɗade looteɗa ceerno ɗiɗo ɓoloji foof noon so jawti ɓologol gongol ngol en innata ngol no dagui ngol no yooɗi ngol no moƴƴi ɗum hakkude tuddiɗo e joom galle mum ɗum hay goto haalata kono hay ɗum ɗon nene woto téléphone tawi woto portable jooɗo woto caméra jooɗo saabu ko hakkude ma e joom suudu ma hakkude ma e joom galle ma pilmen mbaɗene téléphone aji men ko seyɗade natima saabu ko jiiyaton ko jiiɗon ko sa ƴeewi hannde yimɓe heɓe jaɓani kono les vrais scientifiques wonko ɓe gandi aɓe gandi sukaɓe hannde ko takata jiiɗi mumen ustade ɗum ene jeeya hen jiiɗi kewɗe ustotode jomum yaara e duuɓi nogas jeetati 30 ans jiya giti mum mbatta niɓɓit hewɓe hen kutorto ko nati ɗe jooɗani
ceerno eɗen jogii ɗo nayeɓe yaaroɓe duuɓi 80 giti muɗumen ha hannde aɓe mbawi wuutume selle jiya cukalel tuksel 30 ans tawa wona koko jibiniɗa hen jibina kon jogui giti mum moƴƴi mais rewi ɗiɗo image uji bonɗi ha watti yiide ko Allah wi woto jiye donc addanta meɗen ko caɗele ko ɓuri raɓɓiɗe ko tan woni réseaux sociaux de aɗa wawi hen fewde aɗa wawi hen fewdude aɗa wawi hen dañde aɗa wawi hen janggude kono kadi aɗa wawi hen bonde aɗa wawi hen bonnude aɗa wawi hen wasde kadi aɗa wawi hen wasnude wadde fawi koye kutortoɗo ɗum o anda boli ɗi kodi ɗiɗi ngol fayi koye moƴƴere ngol fayi koye majjere ngol fayi koye bonande ƴettu pangol ngol e moƴƴere gacca pangol ngol e bonande sabu nafatama rewɓe yo cuur worɓe worɓe yo cuur rewɓe kala ko neɗɗo wawi waddema hanani jarandema bonnude gurdam mum ila yawmiddin sabu Allah wi ko yo en cuurodir ɗum nelaɗo wasi en e kala neɗɗo mo cuurata bandum aduna o haade gasde walla haada mayde a surtoto ko ma cuura bande cuuroɗa bande suurma cuura ɗum nde cuurodiron so ɗum ala kala ko mbaɗɗa a waɗi ko moƴƴani wadde avec les réseaux sociaux mbeɗe jagguidal kutortoɗo ɗum yo faw ɗum tan kono no goruɗon ni onon waktu yo no juulon wirdude yon to birdon ɗanade yon to ɗana ɗon ñamde ñamen hen hunde fof jogui ko saaha mum hay réseaux sociaux oni yo jogo saaha mum tout le temps dans les réseaux sociaux so tawi wona gollal ma woni hen gonɗa koye waji mi sakkitoro tan ɓiɓɓe fulɓe ɓe yoɓe mbat feere ɓe ganda réseaux sociaux hande ko systéme mo neɗɗo wawi waɗirde commerce hande goto e mon fof ne wawi waɗede livre e hunde sodade Dakar taw travers les réseaux sociaux travers Facebook il y a des sites commerciales ɗi ganduɗa ɗi a naata nder mbaɗa commande micro mbiya min gommi ko Madina Gounass joɓa hay fere ko ardata ko micro o tawma ɗo ganden ɗum restaurant somin goni Dakar minen natta koye Facebook mbaɗa commande ko jiɗɗa ñamde tawma galle ma ceerno adda ɗum ko cak mbaɗɗa commande ko à travers Facebook ndewɗa ɗon natɗa Brioche Dorée sa welama ni jahata ko Maps tappa Brioche Dorée ɓurɗo ɓaɗadema jiya numéro mabɓe nodda mbaɗa commande ko ñamɗa tawma galle ma kutoroɗen ɗum e oɗo fannu so ɗum ala eɗen jogui seeren waɓene moon yoɓe natat hen ɓe dokkiri hen darsuji kutoroɗen ɗum ko way noon eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa ɓe seeraɓe kono hammi Amadou Ly en yo naaten dokko darsu to ko fati journalisme waɗi ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe yo naaten dokko leçon ɗum fof ene moƴƴi ceerno ine moƴƴi ceerno Amadou Tidiane Banine ari koye juuloyde natal ngal hollire ina yooɗi o fayi ko juma woni ganduɗa ɗum ɗon ina naata e ɓerɗe mabɓe ceerno ɗum hani saktede kono gueɗe nani hen sen gaccani ɗum en dañatako aduna o dañi koye réseaux sociaux te en mbasat ko joguinoɗen ko aduna o fof daariranno men saabu enen yimɓe fof ƴewrande men gueɗɗiɗi eɗen ɗofti pinal men eɗen jiiɗi pinal men kono eɗen jiiɗi din islam tekinam ko ceerno Amadou Tidiane kala pullo ko conservateur mum neɗɗo ganduɗa ono nanti e pinal mum ɓurani ɗum ko hande ɗon kam haɗen wasi a jani enke mbasiytoɓe d'abord ko joomen jawɗele ɓe Allah rokki hande ene ɗeɓi nandude walla ene ɗeɓi fodde Abdoulaye Wolle Ndiaye te mbawa wadde ko waɗata ko kono no jogui ko walla en jogui ko ɓuuri ko jogui ko ɓen gari toon wasiyade saabu hande arɓe ɓeɗo fof keɓat gandal kono ngal ɗo gandal sen keeɓi enen fof en jettat Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ceerno saabu yiyande nde o jogui wadde oɗo galle wadde oɗo télé oɗo radio o ruttito kadi o waɗa hen kaɓirɗe ɗe o waɗi ɗe hen o ruttito kadi ala fof arani mo o addoy yo ara hande ardo oɗo télé walla oɗo radio so wona onon jeeyaɓe ɗo ɗe ardiɓe programme radio ardi programme télé o directeur uji ɗi ardiɓe technique fof ko ɓiɓɓe mbimi en ko ɓiɓɓe diwan o ko ɓiɓɓe nokkuji ɗi koye men ɓe jeeya kanko baɗɗum koye men jate oɗon gandi o waɗani ɗum ɗo pour investissement sabu ɗo hay mbuɗo dañcaɗo ceerno onon fof oɗon gandi ɗum wona investissement woni mbiɗa waɗa mbuɗo mbiɗa ɗaɓɓa mbuɗo mbiɗa waɗa bujjoy mbiɗa ɗaɓɓa bujjoy ɗum ko investissement wiyete mbiɗa waɗa ngam yo jibinanam ɗum ɗo wawa jibinandemo kanko omo naftoro ɗum ko onon jeeyi wadde mbasiytomi ko waɓe no makke ɓe ha ɓuuri jogade ko jogui ko ceerno yo jii yiyande nde o jogui nde goho yo jomum won gendiyanke kanko gala o rutto o wono jarlitiɗo o rutto kadi o wono joguiɗo yiyande yaadude e jamanu woni ɗum vraiment ko du'nademo mais ko wasiyade waɓe no makko ɓe ene poti wadde ko waɗi ko e guure muɗumen mbaɗani yoɓe mballu en ɓe mbaɗa ko wayni so ɗum ɓenni jaydiyankagal ko ɗum ɗo namni janggude woni hono hande ha ceerno hammi en kaala eɗen keɗo eɗen binda janggay jaam jaɓen kadi wadde appliqué koɓe janggini en ko sur le terrain saabu heewi jangguɗo ha huññi jangguɗo ha ɓaari rutti ene waɗa ko jiidani ko janggi wadde neɗɗo o so yiiɗi teddinde ceerno mum waɗat ko ceerno mum janggini ɗum ko saabu ko ɗum woni nafoore mum ko heddi ko refti hen ko
mbiɗa ɗemɗe ɗen an ndiwdiri min gartani koye ceerno amme kaali ko nane man dahori kala le ko ceerno ɗon sampade diallo min jimi ko sukaɓe gollortoɓe ɗemgal pular yewtoɓe ɗemɗe goɗɗe yahata ɗemgal a wawa ɗum heɓidade so tawi a yewtata e maggal wadde hutortoɓe ɗemgal pular ngal to batti mogo to batti jewte to batti jayniyankagal kamɓe fof ɓe poti ko kala to ɓe jooɗi soɓe pija ɓe pijira ɗemgal ngal soɓe jala ɓe jala e ɗemgal ngal soɓe janga ɓe janga e ɗemgal ngal soɓe kaala ɓe kaala ngal kala to ɓe goni taw ko kangal ɓe kutorto un peu partout ɗo ɓe mbawi wonde e ngan sanga so tawi caméra ɗi tiime ma aɗa woni baɗo tiyat mais a fuujotaka kono so yi neɗɗo naata télé ronko haalde helmere pular lamɓe tawata so yalti wona ɗum o hutortoto bowal tuti enen fo eɗen jii ɗum neɗɗo wawa ñaguirde gongal wiya no hutoro gongal ngal ñaguirta ngal parnotoɗa ngal jewta ngal e bedda ɗi ko kangal poɗɗa gollorade ɗum paamen ɗum ko heddi ko ceerno Barguel Yerdor Diallo ko uddi haala ka walla murtude ɗemgal maaya tan leñol maaya walla ɗemgal wuuro leñol wuuro so eɗen jiiɗi wurde eɗen jiiɗi heddade hono ko ceerno Mamadou Sey Ceerno Siraji Din gollani en ko ha Allah rokki men hannde hayso tawi enen eɗen gandi halifa meɗen hannde e ko jiiɗen ko suudi ko fen ceerno Amadou Tidiane Ba kono eɗen gandi to batti ɗemgal ronti hen ceerno Moussa Seydou Bakk ceerno Jalal Din ko gollata koye ɗemgal ceerno ɗumi cohli yo yimɓeɓe gandu so jii ceerno wonɗo halifa men wona ɗo Daaka fof bandaji ne pawe ene paccire e ɗemɗe goɗɗe ɗe gona ɗemɗe pular ko ceerno na faami holko woni ɗemgal wadde enen paamen goto men fof foti hutorade ko ɗemgal muɗum neniwal kono woto tak ɗum yawade gongal dokken ɗemɗe keddiɗe haqqi muɗumen kono ɗemgal men ngal yo ɓuran men kala ɗemgal te anduɓe kaali ɓe mbi neɗɗo ɗaɓɓata gandal rewido heɓido ha tiiɗa tan koye ɗemgal muɗum neniwal gongal ngal ɗaɓɓuɗa e mum gandal fof sa faccirani ngal ma ngal ya andu addolani ngal dengal wadde paamen jogiɗen ko ɗemgal men neniwal ballodiren yo Allah dandu en e wiide min kay wallahi mi ronkuno tan wonko heptinomi tan saabi sukaɓe ɓe nana ɗemgal ngal yo Allah dandu en kadi dañi sukaɓe wiyoɓe baba me yayam fof ko fulɓe min noon Allah huddiri mi nanani ɗemgal yo Allah dandu men e gudde ɗum saabu moƴƴani enen fof eɗen gandi rendo fewna ɗum ko sukaɓe rewɓe kono bonna ɗum sukaɓe rewɓe nehen sukaɓe men e ɗemgal men nehen ɓe diine men nehen ɓe niisu men kono rewɓe men ɓene aussi haysen nehi rewɓe leƴƴi goɗɗi mbaɗen feere haɓe gonta ko gonnen sabu ɗum woni nafoore men jaynankoɓe yo tinno kadi yo Allah dandu en nadde e manipulation ji jahuji ɗi soɓe eɗen gandi hannde dans les réseaux sociaux ko ɓuuri en hewde manipulation mbiɗa yetta Allah noon sabu mi hewani ɗum yiide jandiyanko fulɓe jiyanmi ɗum tan koye jandiyankoɓe ɗemɗe goɗɗe ina kutoro manipulation gam huɓɓude leydi enen noon Allah rokki en needi men diine men neɗɗago men ndimago men rokkani en jooɗade tan eɗen gurda penale nder kaalirɗe men ɗum ɗon noon woto gaccen jaggen sabu ɗum woni ko ceerno yamiri en ɗum woni ko jinnaɓe jamiri en ɗum kadi woni ko gandiroɗen wadde ñiiɓene ɗum jandiyankagal ngal ne weeli wiyede jontaɗo ne weeli wiyede ko star ne weeli kono woto jaran neɗɗo noon kadi wadde ko waji wino ko mbiɗa yiiɗi kay kosam kono takata kam wiide mbeewa kaw walla goggo wadde enen ne ko jiɗɗen wiyede ken yontaɓe fof kala ko eɗen kaala mi wiyani yo gonga kono mbimi ko yo fewnu ren sabu gonga ene bonno ren wona gonga fof haale wona gonga fof deƴƴe wadde no Baba Maal wini andi fof haali fof bonni fof andi fof deƴƴi fof bonni fof a andat ha heewa kono kaala hen seeɗa deƴƴa hen seeɗa mi salmini on mi juurima